Aduna ko yeewtere. Aduna ko yeewtere. Sen njeewtidaani en paamondirtaa. So commune hannde ko Allah addi ɗum ko batte développement. Ko haali ko, ko heewi nana ara. Sen ndaraaki kebliɗen koye men, en puntete, en mbaasat. En ndewi koye men hannde ngesa maaro de 80 hectares, en ndonki ɗum gerde. Wallade nan ɗo heyɗi. Ɗum ko problème. Il faut ko noon yimɓe njooɗo, ɓiɗɗo Baalna jogiiɗo ganndal fof yo ar e ɗiɗo assise aji. Ɗum mboɗo yetta ɓe kamɓe étudiant ji ɗi, mboɗo yetta enseignant ji ɗi. O haali ɗo haala cuvette. 2500 hectares, est-ce que ne heƴe Walande? 1300 hectares ɗe kokkata ɗen ɗi tan, manaw kolal ngal men ngol fof haa laaɓa. Sen keblanaaki ɗum, janngo jam ari, ene waawi waɗde nguttu nguttu e goɗɗum e goɗɗum. Laamu fadara egga yaha bolol mum. So eggi yehi artata haa aduna gasa. Ɗum il faut ko enen e koye men mbatten haqqille. Minen ummini min jogii hannde ko min ndogata ko wona hay sababu ni ko amen ko pour Walande janngo. Parce que alaa ko jogiɗen ko sona ngo ɗo wuro, ko ngo liggaama gila e njaatiraaɓe, taaniraaɓe haa yetti ɗo, yetti ɗo. Walande famɗaani koy, koko liggaama. Ɗum noon, en njaɓata enen e génération men, ko baabiraaɓe men mbaɗnoo ko, enen e bona e juuɗe men. Haydara alaa ko sattinaa ɗo. Ngare njeewten ƴeewen Walande waɗi avancé. Mais hal ko satte ɗum ɗo? Hal ko satte ɗum ɗo? Ɗum noon yo yimɓe ɓe tinno e koye mumen, Walanaaɓe tinno ɗe e koye mon. Ko développement no wiri ni, aduna ko sahaaji, hannde ko sahaa makko, janngo sahaa goɗɗo, goɗɗo e goɗɗo. Kala gaddoowo ɓamtaare, kala gaddoowo développement Walande, tinne njaaden heen. Minen ko ɗum min mbi. Kala mo addata développement, kala gowno firta e Walande, idoro yaɓɓude koye min, reedu am min Yaya Dieng. Parce que ko mi farba Walande, alaa ko domi sona Walande. Ɗum noon, mboɗo ñaagii yimɓe ɓe yo tinno ko waɗa ɗo ko hitaande fof yo waɗde. Ko kaalen ɗo miijiɗen ko, yo Allah hokku en waawde waɗde ɗum. Ko mairie waawi waɗde ko waɗa, ko PUMA waawi waɗde ko waɗa, ko partenaire uji mbaawi waɗde ko mbaɗa, ko État Sénégal ko waawi waɗde ko waɗa. Eɗen njogii yaakaare ma ɗum waɗ. On ngi courant ari, cuvette aji nana ngara, tali nana ngara. Mais no walla mi jette Allah. Jette Allah. Min e makko ngoni, kanko woni coordonnateur national du PUMA. Kala projet jaltuɗo avant ko miijo goɗɗum miijoto ko Walande. Rewi ha gouverneur uji mbattini tooñde min. O moni ko seede. So min présente jooni les effets du PUMA, hal ko PUMA waɗi, Walande, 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 moto pompe uji Walande, gese ɗiɗi Walande, case tout-petit Walande, fof Walande, département Podor. Ɓe mbatti wiide onon PUMA ne se résume pas à la commune de Walande. Ɗum noon ko jinngel ko sens. So eggimo, Allah anndi ɗo artote e Walande, artote. Ɗum noon, ñaagoɗen Allah, so Allah hokki yimɓe sens, il faut savoir capter les signaux à temps. Signaux ji ɗi hannde ko kanko woni maire, kanko woni coordonnateur national du PUMA. Yimɓe mballa mo ko PUMA waawi waɗde fof waɗa e Walande ɗo e makko, hamin ummaade PUMA taw Walande ko dañano fof dañi. Nden noon ko ɗum njiɗnoomi heen ɓeydude, mboɗo waɗa remercier noon sehil am oɗo Tawsir Fall. Ko biddinaajo. Minen njanngidi, dañjidi bac hitaande wootere lycée technique André Bétavin. Minen naatdi université Cheikh Anta Diop, faculté des sciences économiques et de gestion. Min e makko ndenno suudu wooturu pavillon A. Hannde o min mbay kono ɓiɓɓe yumma ni. Hay ɓesnguuji ɗi ceertaani. O ari ɗo, ngol wattata mo troisième fois. Eywa, ɗum noon, kanko ne, koye sukaaɓe Moussa o jeyaa. Nde mi kaalani mo nde, alaa ko ɓuri mo waɗde chargé, ko consultant, ko expert majjum. O wi ko ɓitti ɓiɗi fof kam, ɗee ɗoo balɗe nayi mo waɗ ɗum Walande pour nanngande Moussa, nanngande ɗum ɗo, commune de Walande. Ko jogori waɗoyde ɗo ko fof, so Allah jaɓi, so hoori Dakar mo o muul ɗum, o waɗa on rapport. So Allah jaɓi, ma min ngartu ɗo ene rapport waɗe restitué. Allah jaaraama, on jaaraama. Walande, mbeɗa welti, mbeɗa welti haa no feewi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Min puɗɗi e jam. Min ñaagi yo yettere jam, inchallah. Ko mi sehil mum Yaya, addi ɗam ɗo wayata ko yoɓde diminne. Diminne hakkunde am e Yaya, mais diminne hakkunde am e vraiment monsieur le maire Moussa Sow. Parce que Moussa Sow, mi nganndat ɗon, wonaa Moussa Sow Walande tan. Moussa Sow tout d'abord, département de Podor. Ko mi ressortissant département de Podor. Mais Moussa Sow aussi, ko Sénégal fof. Kala nde ngarani mi galle Moussa Sow Liberté 6, yimɓe fof so mi dari, hoɗo Yaya Dieng. Mais Allah waɗi mi anndi Yaya, Allah waɗi mi anndi Walandaaɓe fof, machallah, tous les étudiants. Jooni noon, min puɗɗi liggey baɗɗo fayida. développement social. Allah waɗi j'ai une compétence en matière de plan de développement. Hannde département am noddi, hannde commune département am noddi, alaa e sago ko jaggi fof mi woppa, mi ar mi walla e hakkillaagal. Machallah, ko Moussa ko so waɗi restitution jooni, mais min njaakori rewi laawol. On a été exhaustif. Ko waɗa souligné fof e problème winndama. Jooni noon so njiim résumé des problèmes ko ni. Il y a ce qu'on appelle les universels ou les cinq universels. Hannde problème waalde fof ko développement social. Santé nan heen, éducation nan heen, enclavement nan heen, électricité nan heen, machallah. Fof haala mi watta répété. Développement waalde aussi ko développement économique. Problème waalde ko développement économique. Oui, développement social, mairie waɗi de très bonnes choses. Mais on peut encore mieux faire. Mi ñaagi yo Allah wallu. Développement économique, hannde waalde, c'est trois activités. Ko agriculture, ko élevage, ko pêche. Donc les 5 ans, il faut que commune o waɗa initié, waɗa encouragé, fof ko faate ndema, fof ko faate élevage, fof ko faate pêche. Nous sommes disponibles pour vous accompagner. So taw dossier, ko saw réflexion, ko saw temps aussi min goppa liggey, min ngara ɗo, inchallah. Ha ɗum dañi. Mais développement aussi waalde, ngannden, il faut des partenariats. C'est vrai. Parce que problème waɗama souligné, ki heewi heen population wawi ɗum liggaade. Solution no jogii, parce que parfois que c'est des comportements. Il faut le reconnaître. So insécurité haalama, wiya so neɗɗo rewama, intervention ummo dow, janngo muɗum problème iwta. Ɗum c'est la population. So wiya mbali to nuru fay galle janan, sohlaaki maire dara, sohlaaki gendarme dara, sohlaaki sous-préfet dara, c'est un comportement. Donc il y a des choses, population no wawi ɗum waɗde réglé. Mais il y a des choses aussi, commune wawi ɗum réglé. Min jakori. Mais il y a des choses, commune wawi ɗum réglé avec l'appui des partenaires. Projet, État, agence, service ministériel. Mais il y a des choses, c'est vrai, que État tan wawi ɗum réglé. Donc yo Allah waɗ walla amen vraiment et on règle problème. Dernier aspect, c'est la gouvernance. Ko haala ko fof et les organisations, on a besoin de renforcer les capacités organisationnelles. On a besoin de renforcer les capacités techniques. On a besoin de renforcer les capacités matérielles. Mais aussi on a besoin de renforcer les capacités financières. Capacité technique ko formation. Capacité matérielle ko kaɓɓirɗe. Ma commune waɗa heen junngo makko, ma partenaire waɗa heen junngo makko, ma État aussi waɗa heen junngo makko. Capacité financière noon ko État, ko commune, mais aussi ko banque uji. Parce que activité économique jogi ɗum ko banque. Jooni no waɗirte haa banque naata ɗo ete. Ça, c'est un grand défi. Et c'est mon domaine. Vraiment. Banque yahte haa ka haare law walla haa njum. No watte feere haa banque ara ɗo ete. Vraiment, je suis prêt à conseiller. Dernier aspect, c'est la communication. Na haani ɗi, il faut communiquer. O haali jooni les rendez-vous annuels. Donc, parce qu'il y a les mauvaises communications, mbawɗo bonnude liggey. Donc, yo min mbaɗe feere, saha saha fof, min njiidir, min njewtidir. Alors, sans être long, ko weltaare, te pulaar o ɗiggani. Vraiment, mi salmini fof, mi yetti fof, machallah, machallah. Heɓi ɗo ngonɗen ɗo. Haa heɓi ɗo ngonɗen ɗo. Min ngona hattanɓe. O wi ɓe ngona hattanɓe. E min jooɗi haa jooni. E ɓe ne jooɗi haa jooni. Holko waɗi noon? O wi holko waɗi noon? Waɗi noon ko weltaare. Waɗi noon ko weltaare. E golle ɗe ɓe ngaddi ɗe. E golle ɗe ɓe ngaddi ɗe. Ko ardi fof. O wi ko ardi fof. Emin njetta délégation ummiiɗo mana Nouakchott o. Eɓe njetta délégation ummiiɗo Nouakchott o. Boub Farba. O wi Boub Farba. E Juulde Ñaa en. E Juulde Ñaa en. Denndaangal arɓe ɗo ɓe. E denndaangal arɓe ɗo ɓe. Emin njetta Allah, emin njetta ɓe. Eɓe njetta Allah, eɓe njetta ɓe. Holko waɗi noon? O wi holko waɗi noon? Min nganndi kamɓe ko ɓe yiɗɓe Waalalde. Omo anndi kamɓe ko ɓe yiɗɓe Waalalde. Ɓe njejjitaani Waalalde. Ɓe njejjitaani Waalalde. E ɓe ne ngoni to ɓe ngoni to. E ɓe ne ngoni to ɓe ngoni to. Kono ɗaɗi maɓɓe ko ɗo ngoni. Kono noon ɗaɗi maɓɓe ga ngoni. Ɓe pelliti woppude galleeji maɓɓe. Ɓe pelliti woppude galleeji maɓɓe. Balɗe tati eɓe ngoni. Balɗe tati eɓe ngoni ɗo. Won wonɓe ɗo e wuro he. O wi won wonɓe ɗo e nder wuro he. Oɗon ndonki mana wonde ɗo henne hay ar. O wi won wonɓe ɗo e nder wuro he, ndokki daraade e batu ngu hay waktu. Kono kamɓe jaraniiɓe ɗum. O wi kamɓe jaraniiɓe kuppuɗi biyeeji maɓɓe ɓe ngari. Ɓe ngari kadi ɓe ngarde e ganndal. Ɓe ngari ɓe ngarde e ganndal. Sabu ko haala ñande alkamisa nde. O wi ko haala ñande alkamisa ko. Ko ɓuri heewde amin ngannda. O wi ko heewe maɓɓe ngannda. Haalde Lugi Lunnge en. O wi haalde Lugi Lummbe en. Haalde Mawndu Waalalde en. Haalde Mawndu Waalalde en. Haalde Wabbunde en. Haalde Wabbunde en. E ƴiyal jiitangal Tulde Jooɓe ngal. E ƴiyal jiitangal Tulde Jooɓe ngal. Ɗum fof min ngannda. Ɗum fof ɓe ngannda. Kono Julde Njaay haali ɗum haa laaɓi. O wi ko noon Julde Njaay haali ɗum haa laaɓi. Holko waɗi noon? O wi holko waɗi noon? Ko ganndal. Ko ganndal. E wittude. E wittude. E yiɗde hoore mum. E yiɗde hoore mum. E jogaade. E jogaade. Maana annde kam lasli ma, so tawi a namnaama aɗa waawi haalde. O wi jogaade annde lasli ma, taw so a namnaama janngo aɗa waawi haalde. Kamɓe so taw so yino hono maɓɓe dañaama. O wi so hono maɓɓe dañaama. E Waalalde. E Waalalde. Waalalde majjata. Waalalde majjata. Ɗum noon emin njetta Allah, emin njetta ɓe. O wi eɓe njetta Allah, ɓe njetta ɓe. Kamɓe ummiiɓe rewɓe. Kamɓe ummiiɓe rewɓe. Ummiiɓe Dakar ɓe ne ko noon. O wi ummiiɓe Dakar ɓe ne ko noon. Ummiiɓe nokkuuji ɓe fof ko noon. Ummiiɓe nokkuuji ɓe fof ko noon. Moni fof mana dariima. Moni fof dariima ɗo. Nde nootiima. Nootiima. E développement mo Moussa noddi. E développement mo Moussa noddi o. Ɗum noon emin njetta Allah, emin njetta ɓe. O wi eɓe njetta Allah, ɓe njetta ɓe. Ko refti heen. O wi ko refti heen. Enen fof kadi eɗen njetta Moussa Sow. Enen fof eɗen njetta Moussa Sow. Moussa Sow kañum woni maire men. O wi Moussa Sow kañum woni maire men. O dañi heen mandat ji ɗiɗi. O dañi heen mandat ji ɗiɗi. O woni heen duuɓi 10. O woni heen duuɓi 10. Mandat gadano o. O wi mandat gadano o. Enen ko tandasuuji mbaɗɗen. Enen ko tandasuuji mbaɗɗen. Tandasuuji tati wonno. Tandasuuji tati wonno. Kono tati ɗi ndenndi de. Tati ɗi ne ndenndi de. Min tawi minen so min ndenndi. O wi kamɓe so ɓe ndenndi. Kanko ɓuri min. Kanko ɓuri ɓe. Eywa, jooɗi noon. O wi jooni noon. Min njooɗi. Ɓe njooɗi. Min nganndi mbaawka ka. Ɓe nganndi mbaawka ka. Min mbi mbaɗen unité. O wi mbaɗen unité. Ƴeewen mo tottuɗen. Mo tottuɗen fof. Ɓawde Moussa tolniima ɗum. Ɓawde Moussa tolniima ɗum. Mbaɗen feere ko kañum Allah waɗi maire. Mbaɗen feere totten mo kanko Allah waɗi maire. Eyyi, so woni maire noon. So woni maire. Maanaa de rewɓe makko fof. O wi rewɓe makko fof. Ngona adjoint maire. Ngona adjoint maire. Deftuɗo heen. Deftuɗo heen. Wona deuxième maire. Wona deuxième maire. On sahaa arɗo woni koye amen. O wi on sahaa arɗo woni koye maɓɓe. Min mbaɗi ɗum adjoint makko. O wi ɓe mbaɗi ɗum adjoint mum. Duuɓi 10 ɗi ɓe liggodi. O wi duuɓi 10 ɗi ɓe liggodi. Emin nganndi. Eɓe nganndi. Ko ligga e wuro he ko. Ko ligga e nder wuro he ko. O limti ɗo haa heewi. O limti haa heewi. Ko limti ko fof emin nganndi. Ko limti ko fof yimɓe ne nganndi. Emin mbaawi ɗum haalde. Yimɓe ne mbaawi haalde. Nde wonde wirnaaki. Nde wonde wirnaaki. Ɗum noon. O wi ɗum noon. Emin nganndi mbaawka makko. O wi eɓe nganndi mbaawka makko. Emin nganndi golle makko. Eɓe nganndi golle makko. Kala maanaa ko gollunoo. Kala maanaa ko gollunoo. Minen majjaani amen. Majjaani e nder yimɓe he. Sabu so tawi wonɓe ngaraani ɗo. So tawi wonɓe ngaraani ɗo. Min cikkata yimɓe ngari. O wi yimɓe ɓe cikkata ko yimɓe ngari. Sabu ñande alkamisa nde. O wi ñande alkamisa nde. 1000 place mo mbiɗa o. O wi 1000 place mbiyaaɗo. Yimɓe ɓe kejji heen. Yimɓe ɓe kejji heen. Haa ndarii pilti. Haa ndarii pilti. Mo araani ne hatta yimɓe ngari. O wi mo araani ne hatta yimɓe ngari. Kono nguɗo batu kadi. O wi kono nguɗo batu kadi. Kono nguɗo. Kadi weeɓaani. Weeɓaani. Anndu ko ari ɗo ko. O wi anndu ko ari ɗo ko. Hoto yaw ɗum. Hoto yaw ɗum. Hoto siftor ko araani. Hoto siftor ko araani ko. Bonna golle ma. Bonna golle ma. O wi ko yiɗi haalande ma. Minen. O wi kamɓe. Koye wuro he min ngoni. Koye wuro he ɓe ngoni. Tuggude maanaa nde wiya ñalawma en belditi. O wi tuggude maanaa nde wiya wuro ngo welditi. Haa ɗo njahaten ɗo. Haa ɗo yaarete ɗo. Min duttiraaki caggal. Ɓe duttiraaki heen caggal. Duttiɗo fof kañum hoore mum. Duttiɗo fof kañum e hoore mum. O wi sa deme. Maanaa gaynata. Gaynata. To ko refti heen. O wi ko refti heen. Ko minen ngoni mawɓe galleeji. Ko kamɓe ngoni mawɓe galleeji. En kaaldiino ɗo. O wi en kaaldiino ɗo. Yimɓe neɗɗo ko aadi. O wi neɗɗo ko aadi. Enen fof Bou Farba ne mbeltiten nde. Enen fof nde Bou Farba ari ɗo wuro ngo no weldita nde. Mbiɗen wonde on payi ɗum e mawɓe galleeji kañum en njogii fof kala kene waɗe. O wi mbiɗo on paye mawɓe galleeji kala kene waɗe. Kala kene waɗe yo waɗe galle Farba. Kala kene waɗe yo waɗe galle Farba. Yo mawɓe galleeji maana kawru toon. Yo mawɓe galleeji kawru toon. Oɗon noon ngoni leaderuuji. Onon ngoni leaderuuji. Onon ngoni, onon nganndi ko dañete. Onon nganndi ko dañete. Jogii haajuuji. Onon jogii haajuuji. Haaju fof mo jogiɗon. Haaju fof mo jogiɗon. Kolle mawɓe galleeji. Kolle mawɓe galleeji. Wonani aan wonan ma ɗo ko arɗo. Aan wonan ma ɗo ko arɗo. Haaju fof mo jogiɗaa. Haaju fof mo jogiɗaa. Kaalanta ko arɗo. Kaalanta ko arɗo. Arɗo haalani mi. Arɗo haalani mo. Min ko arɗo haalanta mi. Arɗo haalana mo. Min mi haalani mawɓe galleeji. O haalana mawɓe galleeji. Min kawru ɗo e galle. Ɓe kawru ɗo e galle Ba Farba. Kala ko min kawri ɗo. O wi kala ko ɓe kawri ɗo. Ko heen wuro ngo heddi. Ko heen wuro ngo heddi. Tuggude e faade jooni. O wi tuggude e faade. Hay jooni. Min duttaaki caggal. Ɓe duttaaki caggal. Ko yeeso tan min njaha. O wi ko yeeso tan ɓe payi. Kala moƴƴi, moƴƴinde. O wi ɓe njiɗi ko moƴƴinde. Bonande ruttata ko e amen. Bonande ruttata ko e maɓɓe. Kala mana moƴƴinoowo. Kala moƴƴinoowo. So ari min njaɓɓo ɗum. So ari ɓe njaɓɓo ɗum. Sikkini. O wi omo sikkini. Neɗɗo wonta ɗo ɓiɗɗo baalalnaajo. Neɗɗo wonta ɓiɗɗo baalalnaajo. Wi ene bonna ko yimɓe njahata. Wi ene arda ɗo bonnude ko yimɓe njahata. So addi min keɗiima. Sa addi min keɗiima. Min nganndi. Eɓe nganndi. Sene moƴƴi. Sene moƴƴi. Min ndenda e mum. Sene moƴƴi ɓe ndenda e mum. Moƴƴaani min ndewata e mum. So moƴƴaani noon ɓe mbasa renndude e mum. O wi ko ɗum o yiɗno haalande on. An ko an woni maire. O wi ko an woni maire. Hoto heɗo haalotooɓe. Hoto heɗo haalooɓe. Hoto heɗo ɓe ngaraani. Hoto heɗo ɓe ngaraani. Kala mo araani. Kala mo araani. Ka walla mo njiiɗa ne ruŋi ma. Mo njiiɗa ne ruŋi ma. A waɗa feere mana no pottirɗa ɗum. O wi a waɗa feere no pottirɗa ɗum. Ha ngarta aɗa jooɗi. Ha ngarta e mo, ha arta e ma. Aɗa waawi welnaade. O wi aɗa waawi welnaade. Aɗa waawi waɗde huunde fof. Aɗa waawi waɗde huunde fof. Ngartira yimɓe ɓe. Ngartira yimɓe ɓe. Ndeñña haqqillaaji ɓe. Ndeñña haqqillaaji mumen. Ha mbaawen liggaade ko njiɗɗen. Ha mbaawen liggaade ko njiɗɗen ko. Ko liggiɗa ɗo ko. O wi ko liggiɗa ɗo ko. Waɗi fayida. O waɗi fayida. Ɗum noon njiɗɗen ko yo jokku. Ɗum noon yiɗa ko yo yaar yeeso. En njiɗa défaut wonta heen. En njiɗa défaut wona heen. Ko ligganoo ko kadi yejjite. Ko ligganoo ko kadi yejjite. Ɗum noon ko ɗum woni njiɗnoomi haalande. O wi ko ɗum wonnoo ko yiɗno haalde. Allah jaaraama, on jaaraama. Min mbeltiima. Ko heddi ko, ko heddi ko ko ruttaade seeɗa e éducation. Walalnaaɓe, oɗon mbesni min sukaaɓe mon, sukaaɓe men ɓe ndennduɗen. Emin mbaɗa heen noon ko min mbaawi, so kala ko ganndal amen hokki walla ko doole amen hokki. Poosuuji amen noon ɓuri heen heewde koko yuli, kono kadi won ko min mbaɗata heen. Mi haali ɗum e groupe WhatsApp o, mbimi ko Walalde dañi mairie ko, sukaaɓe ɓe no keɓirta kayeeji e bikuuji, gila Walalde fuɗɗi kam suwa. Tawde hay so min puɗɗo école so uddiri, élève aji CM2 ɗi mbimi ne jogii kayeeji ɗo puɗɗiri. Ne heewi noon jinnaaɓe cooda kono nganndaa hoto coodi kayeeji nana mofti, so école uddi ene jogii ko ɓe puɗɗori. Ko yanti heen. École noon ne heewi kadi geɗe nan nder. Haalama ɗo, vraiment mboɗo welti nde keɗimi ko haala ɗo ko. Surtout kadi, mboɗen yettude consultant o, sabu kanko woni koɗo men ɗo. Enen heddiiɓe ken Walalnaaɓe, eɗen ngannodiri, en ɓooyi yettondirde. O haali ɗo haala partenariat, monsieur le maire ni jubbino heen. Mboɗo sikki, sen ƴeewi Sénégal, kañum e hoore mum waawaa ɓamtude hoore mum. Sénégal so yiɗi ɓamtaade, waɗat ni junngo mum, woɗɓe njagga heen, wooda ko mbaɗi heen, nde waawa artirde leydi ndi. Mairie aussi kadi ko noon wayi, il faut waɗa partenariat. Won pelle noon ko ɗo ngoni e Walalde gila ko ɓooyi. Walalnaaɓe heewɓe mbeltoriima ɗum. Alaa fof noon, aduna ne waɗi jam, ne waɗa bone. Ne wela, ene metta, ne feewa, ene waasa feewde. Ko waasata feewde ko, mboɗo sikki ne foti waawde wooda yimɓe waawɓe ɗum oncude, tene onco alaa ko oncata ko e aduna. Mboɗo yiɗi kala gere ɗe yo once, mi haali ɗum hanki. Njiɗɗen ko yontaaɓe wonɓe ɗo e wuro ɓe. Eɗen nganndi ko ɓe mbaawi ko, ko kamɓe Allah hokki. So yiɗi noon taw muudooji men nana heen, kono ko kamɓe Allah hokki. Fuɗɗoraade e monsieur le maire, rewnude heen heddiiɓe fof. Eɗen nganndi ɓe. Njiɗɗen ko kamɓe fof ɓe mbadda junngo e faandu. Kala ko commune o sokli taw gooto fof ne jagga heen bannge, Walalnaaɓe njaara yeeso. Ko e ɗum ɗoon, ko e ɗum ɗoon, ko ɗo ngaynirtumi yiɗde haalande banndiraaɓe ɓe. Ko e ɗoon Sey Bara o hokki min 135 000 ko école udditta ko. Min pewni heen 65 taabal watta kesi pul, sukaaɓe ɓe dañi ɗo njooɗi. Ɗum ɗoon mairie nana waɗa, yontaaɓe Walalde nana mbaɗa bannge, wonaa ko noon fewrata. O addaniino collège o matériel informatique. Nde wonnoo erreur aji ruttiima arti, mi yii heen imprimante gooto, koye kayit daccira, te ene waawi safude geɗe ɗee ɗoon. Wiyetaake kay, heddiiɓe ɓe hoto ngaddi, alaa ngaddi, addannooɓe fof yo continue addude. Kono noon, won ko fuɗɗi arde nan ɗo. O wonaa ni président APW, ko ɓiɗɗo Walalde. Ko hono nii noon foti waade. Ba Alassane nani tan yimɓe ne ngoyto. Ɓee ɗo de commission BFEM so ari en ngalaa ko ñamminɗen, yaltini 400 000 fawi e taabal. Ko nii fewrata. So mairie dariima bannge, yontaaɓe ɓe heddiiɓe ne yo ndaro bannge. Tawde kamɓe ne eɓe mbaawi, eɓe mbaɗa. Tinnoɗe, mbaɗde junngo e faandu, kaalde. So caɗeele ngare Walalde, onon fof kaalde. Gooto mon fof yo ƴeew ko waɗi heen, ngaddon ɗo. Allah jaaraama, on njaaraama. Eyyi, ko ñaagotoomi ko fayi koye maaɗa, monsieur le préfet, e aan, monsieur le maire. En mbiɗen ko mbiɗen koye acquis de développement économique et social. Eɗen nganndi kam, développement économique waawaa woodde, développement social waawaa woodde tant que santé woodaani. Donc mboɗo ñaagi, mi ñaagi tan de. Eɗen jogori dañde centre, poste de santé keso. So ko ɗum noon, oto waɗ jaggueten centre, poste meɗen oɗo henna, mbiyen eɗen ngudda ɗum. Mboɗo ñaagi oɗo poste, so Allah walli en, oyo udditi, oɗo yo watte centre de protection maternelle et infantile. Causerie ji ene mbaɗe toon. Séance de nutrition ngaji ene mbaɗe toon. Sen dañi des programmes de vaccination walla goɗɗum, des programmes élargis, wawa waɗe toon, waɗa o décongestionné poste oya. Ɓe mbi, gouverner, c'est savoir prévoir. En gonata ɗo tan e waala ɗe mbiyen ko ɗum, ko heddi ko yettata koye men. C'est pas vrai. Mi ñaagaade ɗum Allah, mais andi mi ene waawi waɗde. Poste de santé oya kañum tan gooto wawa defata ɗum fof. Sen mbaɗi conservé noon poste de santé men oɗo henna. En cas de grande endémie, eɗen mbawi waɗde toon hospitalisé, mbaɗen toon soigné, tawa ko ɗo haaɗi. Ko ɗum woni ko ñaagimi à monsieur le maire. Ɗum ko goo. Ɗiɗi, c'est par rapport à vous, monsieur le préfet. Ko an kaldanmi. Ko min kaali jooni ko, min jiɗi ko vous, en tant que préfet de l'arrondissement de Kaskas, en tant que chef hiérarchique du médecin chef du district de Pété, doléance amen o, mbaɗa ɗum inscrit dans ton agenda et que tu sois notre interprète auprès de monsieur le médecin chef, pour que nanna ɗum dans sa lettre de mission, nanna ɗum dans son plan de développement, de politique de développement sanitaire. Troisième chose, ko ɗo gayni tumi. Woni, chaque année, mairie ene hokka min subvention médicament. Ɗum ko gonga. Subvention mo min keɓno 2019 o, kiko waɗano waɗe ko vers le mois de juin. Min keɓi ɗum ko ça fait à peine une semaine walla deux. C'est-à-dire à 2 ou 3 jours du début des assises. Min noon emin nganndi, min ngona administrateur uji ɗi. So ko emin nganndi, les rouages là ene leeli. Hakkunde nde budget wotete, nde gaytata, haa nde yaltata, nde ummoto ministère des finances, haa yaha trésor, haa yetto pour pharmacie régionale d'approvisionnement, haa nde bon vert yaltoto ɗo henna. C'est pourquoi, ce que nous voulons, oɗon nganndi, ndungu men fuɗɗoto ko mois de juin. Mais par exemple, oɗo financement, so min keɓino ɗum, ma won ko heewi ko min mbawno waɗde pour ndungu ngu. Min jiɗi noon ko jooni, so mairie o ene waawi wallude min. So mois de juin yoni, ɓe mballa min no min dañir ko min coodi leɗɗe, parce qu'on dit mieux vaut prévenir que de guérir. Parce que eɗen nganndi ndungu, mi ɗeɓi wiide nawet, ma jaafoɗon noon ko njuddu jeeri haalata e mon. A nani? Parce que oɗon nganndi kam, ko wayno palu en, ñande en, dengue ari haa ɗo henna, parce que ari haa Rosso ɗo henna. Te eɗen nganndi kam, si on prend la ligne droite là, hakkunde Waalo nde e Rosso, ça fait même pas 4 kilomètres. Wawata kay taari taari ni ɓe, oh non, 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 ça fait 200 kilomètres. Te dengue wonda kadi. Ene waawi ummaade toon hannde, wata ga Waalalde. Yo Allah dandu. Mais nak, il faut prévoir. A nani? Ko ɗum noon min njiɗi. So budget mon wootaama, so yalti, so yaltaani, monsieur le maire, au mois de juin, étranglez à monsieur le maire adjoint pour qu'il nous sorte hay so ko 500 000, min mbaɗa e dispensaire e comme médicament en attendant. Allah jaaraama, on jaaraama. Jogaade miijo, parce que ɓe mbawno heddaade tan e nder conseil municipal maɓɓe, ɓe mbaɗa, ɓe kaalda, ɓe mbaɗa arrêté budget maɓɓe, ɓe nelda, ɓe mbaɗa exécuté programme maɓɓe. Kono oɗo fora woni oɗo assemblée walla noddude des personnes ressources waaɓe no amen, yo ngar tawtore pour yimɓe ɓe mbaawa ƴeewde développement wuro, ko c'est une chose à saluer. Ɗum waɗi min calmin noon no feewi. Geɗel ɗimmel ngel ko waɗde rebondir ko Ismaïla Ba haali naane ko e wiide yontaaɓe wuro, yontaaɓe wuro ne mbaɗa. Aha kay, yontaaɗo wuro fof ne foti waɗde, parce que ko baabiraaɓe peƴƴatnoo leɗɗe, mbaɗa abri provisoire, yimɓe njannga heen haa ngona cadre. So a woni cadre, aɗa foti siftorde wuro ma, mbaɗana ɗum. Donc, kala baɗanɗo Waalalde naaɓe, waɗani ko hoore mum. Kadi min njetta ɓe. E min njetta ɓe kadi aussi, min njiɗi kadi ɓe paama aduna waɗi ko mutation ngaji. En 2009, Walaldenaaɓe walla monsieur le maire haɓaama haa Walalde dañi décret woni une commune. Nde woni commune nde, holko firti commune? Commune ko wiyetee ko c'est une institution locale. Il y a les institutions locales comme la sous-préfecture, plus les communes, la gouvernance, et cetera, et cetera. Ɗum woni des institutions locales. E nder heen, la commune, heen mbaɗatmi appesantir. Commune ko compétence transférée que le président de la République, pouvoir uji makko ɗi o jogii, woni le pouvoir exécutif, ƴetti des pouvoirs, waɗi ɗum délégation à la commune, woni compétence transférée. E nder heen, le président de la République, démocratie mo waɗata, o waawaa wiyde Yaya Dieng won maire Walalde, walla o wiya Seeno won maire Madina Ndiaye. O wi la base cuɓore, woni mbaɗen élection. Élection, kala jogiiɗo ambition yiɗde wonde, yiɗde fewnude, parce que jogiɗaa ko programme, mbaɗa campagne électorale. Sa waɗi campagne électorale, ko électeur uji woni la population, kañum waɗata choisir. Sen mbaɗi campagne électorale, gañiiɗo fof, kañum e liste mum, comme Walalde ko 36 conseillers, onon gañi, donc vous avez la légitimité et vous avez l'obligation de faire des résultats pour le développement de cette localité. So ɗum waɗaama, holko firti? Onon njogii hannde o ndimaagu, onon njogii compétence, onon ngoni les représentants de l'État. Wuro noon so yehi haa wonti commune, seules les institutions, min mbiyatmi ko les institutions, nous avons besoin, comme no Obama wino, des institutions fortes. Moi, je suis républicain. J'incarne wonen certaines valeurs parce que j'ai eu la chance de faire de la politique gila e bas âge. On a été formé. Njiɗmi ko neɗɗo sa woni huunde, mbaɗa feere, saɗa haalda yimɓe ɓe, kaalda e mumen ko naatata e koye mumen. On est des éducateurs. Woni hoɗɗum? Sa woni, so président de la République rokki neɗɗo, wi ɗum yo waɗ ɗum représenté, kañum gañi élection, kañum wonata, kañum waɗata. Heddiɓe fof noon ne jogii droit waɗde politique. Kono mairie kañum jogii développement localité o. Kala noon fedde waawde wonde e wiyetee ko organisation communautaire de base, ene waawi wonde un organe consultatif. Woni holɗum ɗon? Balloowo maire e miijooji. Parce que hannde kala dañde cukalel, so dañi ɓinngel, ma ƴeewa kayit juddu. Kayit juddu o, hol pewno ɗum? Wona kawam Ismaïla Ba, président section APW Walalde signé, mais c'est l'officier état civil qui est désigné par le maire, kañum signé. Donc reconnaissance ɗon fuɗɗi. Donc ɗum waɗi, il ne faut pas que yimɓe mbaɗ des amalgames. Kadi en mbaɗino ɗo conflit ji, kaɓɗen wuro ngo boni, yimɓe njooɗi dumunna haa ko Baba Koyle haali ko, yimɓe njotti, jewtidi, nanodiri. Bou Farba Ka haali ko, c'était clair, parce que ko woni ɗo Walalde fof kanko ƴeewanno mi. O wi yimɓe ɓe, ngonka men plus large consensus, jewtiden e ngonka men, nanodiren. Mais politique ko ambition, choc des ambitions. Janngo kujje ne waawi wonde ko sehil am ne waawi yiɗde wonde maire de Walalde, min mi wiya mboɗo woni maire de Walalde, waɗa campagne, mi waɗa campagne, min kalda. Ene waawi wonde. Mais so ɗum ɓenni, ko min sehilaaɓe, ko min banndiraaɓe. Ko ce sont des ambitions. Ɗum noon, hay gooto waawaa waɗde prévoir so ndeen yontii ma yimɓe nanodir. So ndeen yontii yimɓe ene mbaawi jogaade divergence. Mais so ɗum gasii, ko gasi. Yimɓe ngona e développement, comme no ngonɗen e waɗde hannde ni. So ɗum ɗon gasii, président APW e wona même niveau d'égalité que le maire. Waawaa wonde. Le maire représente le chef de l'État. Kañum jogii kala organisation baawɗo wonde ɗo e wuro ngo, wonata ko un organe consultatif, ko balloowo maire e feere. Ene waawi wonde noon, neɗɗo fof noon ne waawi jogaade ambition politique de. Min, j'ai des ambitions. Mbino o seeɗa mboɗo jogii des ambitions. Moussa Sow waawaa haɗde mi jogaade ambition politique. Donc il faudrait que yimɓe ɓe ngartira koye e haqqillaaji mumen e koye mumen, nanondiren e principe uji. Parce que il y a pas de conflit, il y a pas de problème. On njaaraama. Adjoint ji makko ɗiɗi wonɓe ɗo ɓe. En calmini joom wuro Farba, hono notable uji ɗi, calmini consultant e comité scientifique gonnooɗo ɗo gila heccaangi. Onon mawɓe, rewɓe, sukaaɓe, kala banndiraaɗo garɗo salminaama. E so on njii mi heewaani arde ɗo, maanaam hannde goo ni naatnimi e galle Farba he. E keewnoomi tan arde ko to commune to, min mbaɗɗo toon batu, fayi galle maire, gooto e maɓɓe. Hannde noon mi arii ɗo, ngarmi kadi, mi ardaani ɗo Waladnaajo, ngarmi ɗo ko en tant que autorité administrative. Firti wadde ko mairie noddi. So mairie noddaani, mi artaa ɗo. Sinno ko batu Waladnaajo, mi tawetaake, sohlaaki. Ko administration addi kam ɗo, ko laamu addi kam ɗo. Ko mairie waɗi organisé, ne waɗa restitution, ngarmi. Kadi ɗum ɗo ko weltaade, parce que ɗum ɗo woni approche participative, woni ɗum ɗo firti, won jaɓɓal gonngal ɗo henne. Jaɓɓal firti ko yimɓe fof nodde, ko mairie waɗa ko ara jooɗo, simtana yimɓe ko golli ko. Ene waawno waɗde mairie, conseil ɗi nodde, délégué de quartier ɗi, ene waɗi toujours yimɓe nodde, kono yimɓe ngarata. Ɗum ɗo firti hannde, yimɓe fof noddaama, yimɓe fof laɓɓinaama ko waɗa ɗo fof. Gila 2009 commune o waɗa haa 2019, ko duuɓi 10 noon. Duuɓi 10 wona balɗe 10, wona lebbi 10. Haalaama ɗo ko waɗa, te geɗe keewɗe mbaɗaama ɗo henne. So en ƴeewi ndeen e jooni, kala gonnooɗo ɗo ma lokki tawreede, yii ko won ɗo waylo walla gon ɗo ko wayli ɗo gila ndeen haa jooni. Firti ndeen waɗde won ko waɗa ɗo. Kadi ɗum ɗo holliri yimɓe kaalnaama leeri. So yimɓe fof noddaama, mbiyata hakkunde dingiral, mais galle mawɗo wuro, kaalnaama ko won ɗo ko hannde ma haala ko leeri haa laaɓa. Mairie noon ko institution no mbiyni. Koko waɗa, ko jogii gouvernance bannge mum. Parce que yimɓe cuɓi mbi ɓeeɗo ngardo min. Laamu ngu itti won heen mbaawkaaji. Ko ɗi jeenayi tellini wi mairie min tottuma ɗum ɗo. Won ɗi o haali ɗi. Ɗi o haalaani ɗi, ɗin o jeyaa ɗum. Donc haa ɗiɗo totta, ɗin o golloto. Wonde laamu ko e mairie liggotto, ko damal naat ɗon. Kala naatoowo e wuro, ko galle joom wuro ngarta. Kala naatoowo e ɗo e bannge laamu ko commune o to mairie ɗo ngarta. Kadi mi laɓɓin ɗon seeɗa tan, parce que noon waɗa amalgame haala haala, wona ɗum ni. C'est vrai, yimɓe nana e wuro, pelle men nana e wuro. Kono mi artu heen seeɗa ni. En liggiima ɗo ko heewi, en njii gure keewɗe, ɓe mbaɗno pelle gonɗe caggal leydi, walla ɓe mbaɗi forage uji, mbaɗi dispensaire uji, mbaɗi école aji. Mais wiya ko saɗa naata, so tan yiɗde wonande wuro men, won gonɗo ɗon liggonoo wuro, yo ar yanta e mumen totta heen. So mbiɗa walla mboɗo jogii fedde am min, mboɗo jogii moyen ji, mboɗo yiɗi wallude wuro, mairie nan ɗo ko waɗe wuro ko, mi sikku pelle ɗe mbaɗa ɗum taw, so haalaama so eɓɓaama ko waɗa ɗo e wuro ko. Kañum yehi lijjiti, kañum waɗi, walla yiiloyi addi waɗi. Wadde solution o tan ko ɓeen so ngari, yo ngar njanta e doole ɗe, parce que minen ko doole men mairie o, ko wuro ngo fof suɓi ɗum. No wawi fedde taw groupe tan, taw no wawi yimɓe fof jeeya heen. Mais mairie kam, ko c'était ko choix maire, hay gooto waawaa ittude heen. Hannde ko coordonnateur PUMA, mais mairie Waalo, tant que mandat o gasani, kanko wonata maire, hay gooto waawaa ittude ɗum. Sikku ɗum kam ɗum woni. Ɗum ko laɓɓinde seeɗa tan, annda yimɓe. Donc, so en liggoto, eɗen njaɗɗe e wuro, eɗen naata e wuro. Min mi yii commune gooto ni, won fedde gooto addi wi naata e wuro he. Foti rewde ko mairie waɗa ɗum voté, wiya min njaɓi don. Ɗo woni ballal ari naata e wuro, nawet foti yettaade ɗo.